sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to boyinaji e nder galle ceerno ahmadou boyinaji kame ɓesgu mum kala ko on waktu yoni ha to kanel e nder galle ceerno oumar ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗanoɓe guila ñande 17 lewru mandire hen ndu hanki o ɓe mbaɗi lulde mabɓe adide toon to sursaɗeji ndu leydi ndi sénégal ɓe cuɓima gardotoɗo ɓen sarɗiyankoɓe on woni El Malik Ndiaye mo Daara Jolofa gorko mo duuɓi 40 e goho to leydi Mauritanie wonande dawriyankoɓe kamɓe pelle darniɓe haqqe innama aade yogay étudiaji hewɓe hanki kolliri metti mumen mawɗe no fewi ko fate oɗo hen viola baɗaɗo e oɗo hen suka debbo toon to Darou Naima jagorɗo joguiɗo nden kay kisala o holliti hanki o sagataɓe tato naggama hen ma lawol rewne e mabɓe to leydi Mali wonande communiqué état majeur général armée leydi ndi o holliti wonande toon to tin jowatina waɗɗani Algérie ɓe mbaɗi toon fiyande wulde jaw faade hobel mo Touarega ɓe teɓɓiti toon sagataɓe jeetata taw koye jeeyaɓe hohoɓe mawɓe taw ko jeeyaɓe catala ala jawwada to leydi Guinée Conakry balɗe tati sunare ɗum ko caggal fitinaji bannoɗi to stade 3 avril to zére kore ɗum ko hakkude hippodirnoɓe wonande foot koyguel ɓe laaɓe kame zére kore ha ganduɗa jeeyi sababu hakkene tolno 56 neɗɗo mbasi hen pittali mumen laamu ngu foti ma uddide hen leela walla manggal no fewi kabruji men marena to Guinée Bissau Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana ma jaaha to Tchad joolam jaberi ma naw en ha toon to Syrie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ziyara moƴƴe men gando men nonduɗo pewɗo jangguinowo alqur'anil karim juulowo e annabi o sallllahu alayhi wa sallam mo yimɓe kala kumpiti gandal muɗum on ziyara gowɗo waɗede kala hitande ɗon ɗo cuuɗi meɗen Kanel hitande hikkande noon waɗata ko 17 17 ene hawra aljuma e aset wonande janvier 2025 hitande fande kamilewru fandu ndu so jomiraɗo haaji on ziyara waɗante ɗum ko ceerno Oumar Ba to Kanela omo teddiniri hen dendagal bandiraɓe julɓe khalifaɓe diine khalifaɓe aada almudago Kanel e ko taari Kanel kala kono kadi ɗin ñalɗi mbaɗa koye dow inde teddungal ceerno Oumar Alpha wona khalifa diine mo Kanel ene wonde ceerno Amadou Dafa imam juma mo Celola kame ceerno Amadou Mamoudou Ly imam juma mo Yirla kame ceerno Cheikh Niang to Boynaji e ko taari ɗum kala kame ceerno Oumar Sall khalifa diine to Wuro Sidi kame ceerno Abou Saydou Diara Thion to Woddo Bere e ko taari dendagal bandiraɓe kala aɓe bismi hen almudago khalifaɓe diine khalifaɓe aada e dendagal bandiraɓe kala siftinde moon on ziyara waɗata koto cuuɗi meɗen Kanel waɗante ɗum ko gando moƴƴo labɗo reedu ceerno Oumar Ba ɗin ñallino mbaɗata ko 17 ene hawray aljuma 17 ene hawray aset janvier 2025 so jomiraɗo haaji woto mo heedi en caggal ɗon ɗo cuuɗi meɗen Kanela yettinɗo hen ɓattake o ko ceerno Mamadou Niane taweteɗo ɗon to cuuɗi meɗen Kanela aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe Sénégal Mauritanie Mali Guinée Gambie diaspora o kala an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire ɓurel te joni mbiya alhamdulillah
gorelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorelte kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorelte safrata ɓe mbi alhamdulillah gorelte ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawete Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawete Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nonduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare tati bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men
ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koɗo hen tana musɗo baɗɗo toon to Mbour legala 11 novembre ko cimu musɗo waɗi toon ɗum ko hanki o ha ganduɗa kene tolno yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men ɗum koye suudu taw koye yumma kañume sukaɓe muɗum kala mbasen pittali men andaka noon ko jeeyi on sababu beele ko kuura walla ala ko wonde kala ɗo sa luskoji jaaƴi ene jokki hen maire commune mo Mbour woni Cheikh Issa Sall holliti neldi duwaw kono kadi ko wona ɗum ko oɗo saaha mburnaɓe moɓodiri gam muññidde ɗesguji wonande ɓeɗo hen yaltuɓe hen aduna ɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal mburnaɓe kala ha tenti noon ɓeɗo hen jayyaɓe e oɗo hen cumno fewi nde tawno teskede so tawi galle sumiri jamma yimɓe ne ɗani walla wonko kewi ɗum ko ma Allah faabo ene moƴƴi noon moni kala nder hen toto no fewi hadema laari jamma gudda gaz uji ma ƴewtoɗa kuura ƴewtoɗa kala muɗum gona e jaame kisal nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuri ni a safrade caggal wonande 17 lewru manduɗo hen ndo ɗum ko caggal nde wonande sungoji sarɗiyankoji jawti ha dañi kewendi timmodi toon to sur sarɗiji nde leydi Sénégal wonande landa Pastef ɗum jeeyi sababu hoore ndi hollitino ko altina hanki o ɗiɗi nduɗo hen lewru décembre ko nden ɗen sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe luloyto lulde mabɓe adide taw kadi ko lulde 15 walla mbiyenam taw koye 15e législative ɗum ko caggal nde wonande nde ɓe luli hanki nde ko nden tigui ɓe gooti taw noon hiiri ngol gotgol noon kene foti wonde 334 sarɗiyanke gotani wonande El Malick Ndiaye oɗo saaha toɗɗama woni gardiɗo ɓen sarɗiyankoɓe woni président assemblée nationale kanko ɗo hen El Malick Ndiaye mo ganduɗa jeeyaɗo toon to Daara Jolof jibinaɗo toon to Daara Jolof hitande 1993 hande o jarodi 44 ɗon ɗo Daara Jolof mo ganduɗa jangde taw koye ballal e jangde nde heeɓi taw koye diplôme makko o yaari koto banggue commerce windere nde taw kadi ne yaadi e ya gara dow e leskala taw ko oɗon fanno yaari koɗo hen sukajo woni toɗɗaɗo toon to sursarɗiji leydi Sénégal woni hande o président sursarɗiji ndu leydi ndi a Sénégal kanko mo ganduɗa ko dawriyanke o naati politique koye duuɓi cukako wonno ko l'an 2000 ɗum noon o fuɗɗori koto Moustapha Niass 2011 o tawa professeur Ibrahima Fall 2015 ko nden o wawi nadde e landa Pastef hande o kaka heeɓi haqiqa wonande o toɗɗanoma jagoɗɗo yagara dow e less kala kono ɗo saaha o woni gardiɗo sursarɗiji ndu leydi ndi Sénégal wonate histoire e nder oɗon a fannu caggal toɗɗeɗe ɓe natini hanki golle mabɓe toon to sursarɗiji ndu leydi Sénégal kuccam golle gouvernement Ousmane Sonko holliti koye haajuji keñoraɗi ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi kewendi taw ko toon to sursarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal o holliti noon wonande kuccam ɗam ɓe keeɓeni wonande kay oɗo saaha ko ɓen jagorɗe e nder gouvernement makko nde ɓetente wonande kay ɓeto gollorɗe mumen taw koye ɗo hen e mayirɗe ndeɗo hen hitande gam ɓe kuccana golle wonande hitande ujunaji ɗiɗi e temedde joyyi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi woni 2025 ɗum noon goho ko haɓade basala ɗiɗi ko wallidde yimɓeɓe ha guura ka usto tati ko immirande ndema nde tawno leydi so wawani hoore mum ala ko ɓuri ɗum moƴƴude natta jiggoyade wonande guura mum kala wona guura a kakkidika no fewi wona guura ka ganduɗa kala koɓe jiggoyto taw ene wawa hakkidade no fewi ɗum ko caggal waylo bannoɗo to banggue gouvernement mo leydi Sénégal soko seeɗa ɗum koye jonde jagorde walla mbiyen koye jonde sarɗiyankoɓe ɓe leydi Sénégal jeeyi sababu kanko Ousmane Sonko oɗo saaha toɗɗitaɗo to banggue hooreje jagaɗo leydi ndi waɗi waylo seeɗa ɗum ko caggal nde Bassirou Diomaye Faye holliti ma waɗa waylo seeɗa biteɗo Yacouba Diémé wonno ko jagoɗo golle toɗɗama wonande jagoɗo yagara dow e less kala wo lumti ko El Malick Ndiaye
hande o gondo président assemblée nationale mo leydi sénégal ko wona ɗum ko noon kanko biyeɗo abbas fall mo ganduɗa ko sarɗi yanke kañum ardino ko faade banggue guinol golle banggue pastef e nder dakar on sarɗi yanke kañumne oɗo saaha toɗɗama jagoɗɗo golle e gouvernement ousmane a sonko suudu sarɗiyeji nde leydi sénégal to banggue sarɗiyankoɓe gardiɗo fedde sarɗiyankoɓe takku wallu on non woni Aissata Tall Sall hanki o holliri inde Farba Ngom nde nattinte e nder battowo jeetaɗijo taw ko cikko hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi gardiɗo wonande parlement Pastef wi ko loppeta ala hen ɗum jeeyi sababu noon hanki waɗi pooɗe e nduure seeɗa no fotiri kala paaɗen ko toon to Saint-Louis ndar gueƴɗani ma capanɗe jeetato nangganoɓe ɓe nanggano noon koye nder lewru novembre ɗum ko caggal orgal sungoji bannoɗi ha fitinaji mbaɗi toon to jeere nde Saint-Louis ɓen capanɗe jeetato nangganoɓe hutornoɓe doole e nder ndeɗon jeere hen nogas e tato ko garde koruji Samassa Kaddu wonande yaadiɓe Barthélémy Dias hanki o kamɓe kala ɓe darima yeeso suudu ñawore toon to ndar gueƴɗani maayo wonande kay procureur kamɓe jagoɗo rendo ngo ɓe ɗaɓɓiri nde ɓen cokkete ɗiɗi ha duuɓi 5 e kaso taw en hitande ko ferme jomin jeeta nangue ko wala ɗum konon ñawore mabɓe jogori yande ha laaɓa ko 6 lewru janvier fandu so jomiraɗo a haaji duttoɗen ko ton to Mbour legal mor lamne tawi Mbour inde makko o Mbayya yarata koye duuɓi 37 kanko noon wonno meccal makko jangguinde alqouranil karim kañum tawa e galle maheteɗo mo hoɗaka ene welta e ballal ɓoggola ɗum ko caggal nde o inni ɓiyi ko oɗo sanan loskoji ne jokki hen andaka ko jeeyi sababu ngal ɗon baɗal ngal o waɗi ngal keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jagorɗo communication yaltini doggol médiaji keptinaɗi e nder leydi ndi Sénégal o holliti kanko Aliou Sall kene tolno e 350 taw kadi ko presse woni ko winditi e nder binditagol ngol ɓe nodduno ngol 112 jayde woni tan ko heptina e nder guenidi leydi Sénégal kala téléji ɗi ko 10 radio ji communautaire ɗi ko 11 web tv ko 6 radio commercial ko 6 ko fati banggue ɗum noon ko fati e banggue wonande ko fati banggue presse écrire taw ko jayndeli bindol ko 14 presse en ligne ko 54 woni koɓe jaltini e ngolɗo hen doggol woni ko yaltina e ngolɗo hen doggol ko wona ɗum kono o holliri o rokkiri balɗe 3 wona ɗin médiaji ɗi cuwa taw heptinede taw kadi ko joguiɓe fartaŋe wawde wullitade ɗe garata gullite ndewne e dow lawol 7TV noon oɗo sa kañumne saktake en Maymouna Ndour Faye holliti hen mette mum mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon jagoɗo holliti kala ko wona jayɗeli keptinadi e joom andu kama ala kala ko waɗata e leydi ndi ha wawa jaɓede ɗum koye doggol ngol ɓe jaltini e oɗon sifa garten koye campagne vaccination ko fate came e nder leydi ndi Sénégal ngam teskede o saaha came fuɗɗima hewde no fewi tene raaɓa tene kadi ne wara ɗum jeeyi sababu noon jagoɗɗo cellal ɓalligal ummini campagne on campagne noon pour vaccinde sukaɓeɓe e haɓade oɗo hen ñaw fuɗɗi ko hanki o 2 lewru décembre ha 11 lewru décembre hakkude cukalel jaare lebbi 9 fayenma jaare duuɓi 14 e nder leydi ndi Sénégal kala hanki o noon toon to Kidira fuɗɗima toon won iwɓe ɗon ha Tamba e banggueji ɗi kala gari tawtorede ñalawma ma en ketto seeɗa wonande Amadou Dioba mo radio Kidira jokkere e ndam ko yewtide ɓen tambiɓe ɗiɗon fannuji toon to Kidira ko noon tigui weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma en calmini hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe men to mbawi wonde ene mbawi wonirde kala no mbiruɗen hannde eɗin jooɗi ɗo e journée mo ganduɗa ko udditgol woni fesgol sukaɓeɓe woni banggal enen mbiyata came ɗum noon ko e école Ceerno Malick Diallo kamɓe foof ɓe ndeni ɗo ɓe jinmi Tamba ɓe jinmi Bakel ɗum noon ɗin jogui ɗo noon mo ganduɗa ko kanko ardi école Ceerno Malick Diallo woni directeur école ala ko mbatten so wona o haalno en subaka hannde o 2 lewru tubak mo ganduɗa hannde Sénégal foof ene jottore ɗum holno yiiri ɗum kadi kankone hannde e école makko. eyyi Allah jarama dede Amadou a jarama adi fof taw ko bisimilla ma e galle hande nen ko ñalawma altine 2 décembre ko ñalawma mawɗo ko mawnini ñalawma o noon ko ñalawma lancement manam fuɗɗode
festi sukaɓe e ñaw biyeteɗo came e ko way noon ko ñaw mo gandanɗa ko ñaw daaɓowo naw o no raɓirta ni hay sa a wondi tan e gonduɗo e oɗon ñaw ndiyam gimoɓo e kuƴe ɗe so yani an e ɓanduma tan ene wawi nangudam ñaw o kadi jomum ene wawi heɓ ɗum gila jibinaka gila ene reedu ko ɗum waɗi ɓe mbi campagne o ɓe ɓamat e daraji e école aji ɓe sukaɓe joguiɓe lebbi 9 tan ha duuɓi 15 pour wadde oɗon campagne ko ɗum waɗi ko ñalawma gandanɗa vraiment ko ñalawma baɗɗo fayida no fewi eyyi ko ɗum wonno hande darnoma o donc ko jiyata ko jiiɗa fof aduna noon ene waɗi tan fuɗɗode oɗo tan hande ɓe mbi hande ɓe mbaɗɗo fuɗɗode ko ɗum woni lancement o eyyi Tamba naɓe fof gari par ce que équipe région médicale o ari préfet ari kañum e médecin o ari e yimɓe muɗum télé 2SN Jokkere FM kañum e Jotay TV weltaɓe fof dal ɓe tawtarama pour wiide tan ko wona ñalawma pamɗuɗo e juuɗe mabɓe te effectivement kam so wiyama ñalawma cellal arde safrude yimɓe tawa a addani hen kalis a waɗani hay batto ar tan pingoɗa ɗum ɗon vraiment ne waɗi fayida ha ɓuurti eyyi ko noon directeur aɗa wawi wadde ndemi hayma ko joguiɗa ɗo e sukaɓe ɗo e nder école ma sukaɓe ɓe ɗo aɓe jaara e 992 e 12 e 992 he ene waɗi temedere e nogas e 54 rewɓe ko heddi ko noon ko warɓe eyyi kono noon wona par ce que campagne o kam ko sukaɓe fof waɗi concerné par ce que fuɗɗi tan ko 9 mois donc sa daari ɗon vraiment soɓe mbaɗi campagne o no fewi e nder école e tan maɓe ɓeɓe kewi hen yimɓe hewɓe dal manam eyyi ɗum ɗo henna wonno ko ñalawma ko faade banggue vaccine de ɓeɗo henna sukaɓe ɓe ganduɗa ene kulana ko fate came taw ko sukaɓe worɓe rewɓe kala lebbi 9 ha fayenma duuɓi 14 ɗe mbi yimɓe tan nde ɓe jaltinta sukaɓe mabɓe gam wawde fesoyde sukaɓe mabɓe ko fate banggue haɓade oɗo henna ñaw ɗum ɗo henna uddi kumpital mene ɗem ngala Pular Amadou Diop toon to Kidira sen jiiwi leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie wonande hewɓe pelle kolliti metti mumen mawde no fewi ɗen metti noon ɓe kolliti wonande oɗo henna suka debbo baɗaɗo viol toon to Darou Nahima hanki o hewɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen étudiant ji to Layyuna ha toon to wuuro Nouadhibou kame Nouakchott kala ha tenti noon e pelle dawriyankoɓe ko wayno Tawassula ene wonde insafa kam yogay pelle darniɗe hagge innama aade ɓe kolliti metti mabɓe mawɗe no fewi ko fati oɗo hen viol baɗaɗo oɗo hen suka debbo ko wona ɗum ko noon hewɓe hen noddi yo sariya fawe e jomumen gueɗe cattuɗe kadi nde mbawata fawede e jomumen beele ɗeɗo hen baɗe ene natta latade e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko jagorɗo tan mbiɗon nden ka e kisala leydi ndi wo holliti ko fate banggue ɓen sagataɓe tato taw ko minoren mbawi nanguede hen taw ko ɓen jofa piɗeli wadde ngal ɗo hen baɗal hewɓe pelle noon daraniɗe haqqille made kolliti en mette mumen mawɗe no fewi jagorɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie ummini campagne haɓade ko fate banggue came idara leydi ndi Mauritanie kala ɗum noon ko hande fuɗɗi on vaccination taw kadi ko rougeole kene foto wonande hande o tati ha fayenma ɗo tan e balɗe 10 ɗum noon maɓe jillo e nder leydi ndi kala gam haɓade oɗo henna ñaw came e nder leydi ndi kala hakkude jaaro e duuɓi walla min lebbi 9 fayenma duuɓi 5 moni hen kala ne wawi yaltinde ɓiyuma gam vaccinde ɗuma ko fade banggue gueɗe a vaccination jagorɗo ya gara dow e leskala hanki o fawi tuufere nden tuufere noon ko yidde kay ɓeydade ɓamtude ko fate banggue yangara e nder leydi ndi taw kadi ko tuufere ñiiɓirde jonde wonande nokku tambotoɗo nden kay kisala yangara e leydi Mauritanie ndin mahadi mandi waw latade lebbi 12 lebbi 12 taw halfina ɗum ko génie militaire 1,445 métre carré ma wonoy hedde 60 bureau kaw kadi ne hen parking mawɗo no fewi 3 bureau taw ko gardien salle réunion mawɗo no fewi enen kadi gueɗe goɗɗe ganduɗa taw ene wawa ƴellidde nokku o no fewi al amal nokku camion ngaji tonne kadi ko hono noon ene waɗi juma ne waɗi bureau ji e tusuji mum kala ɗum noon ko yidde ƴellidde yangara e nder genni ndi
leydi Mauritanie jagorɗo hoore jagode leydi ndi woni Mokhtar Wul Ndiaye kanko Mokhtar Wul Ndiaye noon o waɗi batu makko hanki o hakkunde makko e sandikaji heedanɓe enseignant ji taw ko janguinoɓe nder leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓen kollinno hofgo juuɗe mumen wullitade gurdam moƴƴam to banggue ɓeydugol jebdi mabɓe e logement ji e ko nandi hen kala batu jagodde cakkitiɗo hooreji leydi Mauritanie hollitino maɓe darnu fond mo ganduɗa oɗon fond ma waw kay wadde logement ji wonande ɓen enseignant ji kono kadi ɓen kolliti jiita e koyemen taw kanko hoore jagode leydi Mauritanie o wawi jodotade mabɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi o holliti gouvernement mo leydi Mauritanie udditi juuɗe mum ha yaaji ngam oɗo saaha bismade ɓen syndicat ji e kaldigal kono kadi e nottade kala gueɗe ɗe ɓe noddi kamɓe ɓen jangguinoɓe haaɓe mbawa yitade hen koye mabɓe taw koye nder leydi ndi taw koye nder leydi ndi Mauritanie ɗum ɗo hen uddi kumpittal men e ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie paaɗena koto leydi Mali communiqué taw kadi ko autorité ji leydi Mali taw koye jayde leydi Mali ORTM wi Oumar Diarra chef d'état major général armée gendi leydi ndi kam jogui ngol ɗon konngol o hollitiɓe mbaɗi fiyande wulde jaw ñande goho nduɗo hen lewru toon to Tine Joatine waɗɗani Algérie ne tawi nder région mo Kidal ɗum noon ko dartade fiyande waɗanode dow mabɓe nde ɓe teɓɓiti sagataɓe jeetato taw kadi ko rebel Touareg en taw koye ballal drone bambukon bomboje ɓe mbawi teɓɓide hen sagataɓe hewɓe Fada Aga Mohamed Aga Mohamed Al Soaib onne kadi wawi barminede hen sagataɓe jeeya barminama hen waɗi waraɓe waɗi hen nangaɓe nde ɗon no fiyande no fewi ko ɗum kon rebel mo Touareg holliti hen metti mum mawɗe no fewi holliti ɗum ɗo addata jaam kañumen ma darta no fewi ko wala ɗum ko noon armée leydi Mali holliti ɗum ɗo hen ene tindina ko victoire mawɗo no fewi kono kadi maɓe jokku addude jaam e kisal ha leydi ndi wona e jaam e kisal duwaña mo dibboli wonɓe frontiére hakkude leydi Mali kame leydi Sénégal ɓe kolliti bureau mabɓe ɓe nangi kene tolno 65 tuufere taw kadi ko huuɗo bonko ko ma hayɗen tuufeje jolna koye moto mo mbadi mum yoɗani ngam funtude ɓen taw kadi ganduɗa ko yiilotoɓe oɗon fannu amba wiide moto ɗen joɗani taw ko tampuɗe no fewi mbawa jolnuɗen gueɗe caggal noon nde on dogno on moto nanga jeyɗo kon huuɗo wiya teb oɗo saaɓe tottama séria leydi ndi e kala saaɓe kolliti aɓe nanguira noon ɓen ɗaynoje ɗon ɗo keerol hakkude leydi ndi Mali kame leydi ndi Sénégal haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol délégation taw koye catal OIM e gartogol Mohamed Abdi Kera on noon e seti mum joɗaniɗo wonande OIM catal haɓatoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol Afrique de l'Ouest Afrique centrale kala mbawi joɗodade e jagoɗo joɗaniɗo Mauritanaɓe e caggal leydi mumen jafuɗon malinaɓe caggal leydi mum ɗum noon ko wadde toɓɓe kewɗe ko fate banggue yiilade corduɗi ɗanle ɗe ndewani lawol ha ɓen sukaɓe mbawa kay reftinude lawol beele kadi ne mbawa wonde e leyɗele mumen taw koye dow jaame kisal kame nden ka timmo kana fewi ko alda e lorade e ceene kame mayde e maaje e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ɗum ko caggal pelɓodiral hakkude supportraji musgal bannogal toon to Zéré Koré ɗum ko caggal wonande supportraji ɗi Zéré Koré kame supportraji ɗi laaɓe kamɓe kalno ɓe nottino koye drapeau mawɗo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya on kippo noon final juno ko toon to Zéré Koré caggal noon to stade 3 avril waɗi haare ɓittodiral ɓen macce kay gasiri ko mayiɗeli e ƴiƴam kewɗam no fewi ha ganduɗa ken tolno 56 neɗɗo mbasi pittel men hewɓe mbarmi no fewi hoore jagode leydi ndi woni Wouriba Amadou waɗi toon jillu mum omo yaade général Amara Camara on woni ganduɗa joguiɗo konngol galle lamorgo ngo ɓe mbawi yadude toon gam muññidde ɓen mayiraɓe ɓe kono kadi e hollirde tuggi ñalawma hande o ko sunare balɗe tati ararayuji gendiri ndi kala artite ko ha hakkude ko wona ɗum ko kadi maɓe guddidi hen leelawal manggal no fewi jeyɓe on sababu mbawa rewnede lawol leydi ndi noon holliti hen metti mum mawɗe no fewi ko fate banggue ɗiɗo hen wargoji musɗi no fewi to Guinée Conakry ñawore makko saami
hanki o on woni gardinoɗo sur sardiyeji ndu leydi Guinée woni Amadou Damaro Camara taw koye laamu Alpha Condé o taƴanama hanki lebbi 4 e kaso jeeyi sababu duuɓi 4 jafuɗona e kaso taw jeeyi sababu noon ko tumedemo mboñaari e biftade koppareji jonɗe no feewi saga nde wonno gardinoɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi siftinde moon hewɓe ɓattinoɓe Alpha Condé gila laamum yani e tawe e juuɗe cetal haɓotongal ko fate banggue guyka ngalu leydi ndi kala to serali wona jagorɗo konu leydi ndi riwi ken tolno e 50 officier ene hen généraux ji ɓe ganduɗa garata e golle mumen taw koko manki golle mumen garata e golle mumen e kala saaha ɓen noon ko teskaɓe ko ngakkoɓe ɓen kala diwama ngala hattan wawde wonde golleji mumen diwama ha laaɓe armée leydi ndi beele kalaɗo sa armée leydi ndi wawa tigui toppitade golle mum no feewi to Guinée Bissau coupure courant général hanki teska toon to Bissau ɗum ko caggal tribunal mo Bissau nde udditi dossier ji ɓe sagataɓe jeeyo nangganoɓe e lewru septembre toon to bowalaɗi diwoje ngal Bissau ɓe nanguira e nder avion mabɓe ɗiɗi piccal 6 tonnes cocaïne drogue ɓurɗo bonde o ɗum ko caggal nde ɓe nangga hankoɓe darinoma yeeso suudu ñawore toon to Bissau ɗon ɗo ñawre mabɓe uddita ko ɗon tigui courant o kuppi hay goto yiyatani ko winda e ɗiɗon dossier ji duumima noon ko juuti no feewi e oɗon sifa Angola hande o jaɓɓima Joe Biden ɗum ko gila hanki hoorejo leydi Amérique gonɗo e ciltirɗi muɗum mo ganduɗa fodino haade mo iwde lefol laamu ma yillo e leyɗele hay so koye gotiri e nder Afrique taw ganduɗa leydi ndi ganduɗa mbaɗi hen koppareje no feewi ɗum noon gon jillu ko jillu ngo ganduɗa fuɗɗi ko hanki o ɗum ko toon to leydi Angola to Luanda taw kadi ganduɗa ko lawol laana jordi ngol ɓe mbaɗi finance hakkude RDC Congo ha faynma Zambie kame Angola ngam wawde newnude ya ngara e nder ɗiɗo hen nokkuji kala ɗum noon ko wonande kanko on hoorejo leydi Amérique baɗɗo toon jillu muɗum RDC Congo kame Rwanda maɓe jooɗoyo toon to Luanda ɗum wonata ko 15 lewru décembre sommet yiilade jaam hakkude Paul Kagame kame Félix Tshisekedi wonande Paul Kagame tumaɗo ene woni caggal rebelle M23 Félix Tshisekedi hoorejo leydi Congo tumɗo hoorejo leydi Rwanda nden jonde noon jogori ɗowde ɗum ko João Lourenço hoorejo leydi Angola ɗum waɗata ko 15 ndu lewru toon to Luanda wonande lamorgo leydi Angola to Burkina Faso remoɓe tamate oɗo sa kolliti weltare mumen mawde no feewi nden weltare ko hoorejo leydi ndi woni capitaine Ibrahima Traoré ɗum konde tawa toon to Bobo Dioulasso ngam uddidemo toon usine ɓurno mawnude yoga usine aji e nder Afrique taw ko pewno tomate moƴƴo no feewi mo wona ɓalejo taw ko tomate mo addata estomac baɗɗo fayida 7,5 milliards koppareje franc CFA woni ko wanja hen ɗum noon ko yidde wallide rewɓe e sukaɓe iwde jonde faade golle ngam teskirede Burkina Faso ko leydi ndema to banggue gawri e tomate kame ligguimaji kala to Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo o holliti ɗo wanno jillu makko toon to Gadgua ene tawe e nder Gangowa ko toon tigui holliri ñande alende ma o wat peeje kala ha inde makko windite taw koye doggol liste électorale taw koye sumgoji tijjaɗi octobre 2025 hitande fande nde o holliti ɗum noon ma o wat feere kala beele mo tawe hen nde taw mo jogui hattan addude jaam e leydi ndi siftinde moon kanko Laurent Gbagbo o ñawanoma taw kadi ñawore makko duuɓi 20 e kaso ɗum ko caggal nde heela banque BCEAO ɗum ko 2010 2011 taw koye fitinaji bannoji caggal sumgoji hakkude makko e Alassane Dramane Ouattara caggal nde o yaafa o accita toon to cour pénal international o arti e nder leydi makko caggal nde Alassane Dramane Ouattara yaafimo kono noon to banggue doggol winditade nde ɗum wonande oɗo saha luwa leydi ndi rokkani muɗum kono o holliti ma o daro hen darde makko haɗen gueɗe kala mbawa laatade to leydi Ghana sumgoji présidentiel kame sarɗiyankoji tijjaɗi 7 lewru décembre ndu gonɗen cetal CE hollitino wonande ñalawma hanki o ɓen jaydiyankoɓe kame agence uji sécurité kala e tambiɓe cetal sumgoji ɗi kala ma mbaw wodde ñalawma hanki o e nder 14 région ngaji tawiteɗe nder leydi Ghana kala
ngam suɓade temedere capanɗe jeegomo sarde yanke kame hoorejo leydi dañi hen noon biroji ɗi gudditani ɗo ha joyi ndu lewru ɓen ma mbaw suɓade ko adi jeeɗiɗi sumgoji mawɗi ɗi e nder leydi ndi to leydi Tchad Déby fils Mahamad Idrissa Déby isno dartini kala sifande wonnode hakkume leydi France to banggue nden ka e kisal leydi France hakkume Tchad guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom ngal jokkodirala ngal dartima sifande hitande ujunere sappo e jeenayyi ɓeydude nden ka e kisal taw koye gurdam Idrissa Déby hitno walla ni gurdam leydi Tchad ɗum kala dartinama o saha mappeje ƴeewe holno koninkoɓe leydi France jaltirta leydi Tchad hewɓe Tchadnaɓe noon kolliti oɗo saha yonti armé leydi mabɓe ne jogoto nden kay kisal oɗo saha caggal teskede kala saha pelɓodire ene mbaɗa hakkude armé leydi Tchad kamɓe ɓen koninkoɓe leydi France ɗum uddi kumpital men e nder Afrique paɗen jolam jaɓeri fonno wonde ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia oɗo saha mo jogui mabɓo manggo no feewi Arabie Saoudite jillu Emmanuel Macron hoorejo leydi France ene tawi to Riyad hakkude muɗum e prince héritier Mohammed Ben Salma jillu ngu noon ko jillu ballete ɗum ko caggal dartingol jeygue hakkude Israël kame Liban ko wona ɗum konon cifande kewɗe hakkude leyɗe ɗiɗe ma mbaw sifede toon Israël Liban ɓe ɗoftaki ko fate dartingol jeygue e ngen sifande sifanode ko wala ɗum ko noon Liban jofima peɗeli Israël ko kañum felli fade yimɓe mum fade tan to Hezbollah kañumne hanki darti waɗi piyande mum fade koninkoɓe leydi Israël loni yogay occidentaux ji erima oɗe sa nde ɓe ɗoftoto sifande nandiral jame kisala ha arta e nder leyɗele mabɓe larñitande wonde larñitinde ko toon to Syrie ko combat bonɗo waɗi toon guila yontere yawtunde ha tenti noon oɗo talata hande to hakkude leydi to diwan Alep wuuro wiyetengo Hamma ɗum ko hakkude pelle rebel dendinde pelle mumen ko wayno l'organisation état islamique kame rebel yiɗɓe hande o yirbinde leydi ndi ɗum ko caggal fiyande wulde mbaɗi aɓe tetti Alep siftinde moon 2011 ɓe gumminine nden fiyande ala ko gasi Bashar Assad kañum wawi gagnade ndeɗon fiyande wi DSDH taw ko cetal darningal haqqe innama ade ɓe kolliti oɗo saha ko maayi hen koni heewi no feewi ɓe erima nde jaam artata toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital mine ɗemgal Pulaar komin gaddano mon kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena